Adi bil adi salade adi bil fulfulade. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dewo bir nogase jeeɗiɗi mboy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yewtere men tufde gandal wowde arde kala aleta taw kadi koye sawtowol musidɗo meɗen ahmadou moussa an walla musidɗo meɗen ahmadou dia gorko mo triyimme sahane wona musidɗo meɗen ghali abouba caggal calminali tedduɗi ceniɗi uurɗi faade e men nde jomiraɗo ɓeydanta en cellal jaam e sutoro e kisal o hisna men o hisnana men kala jaam gonɗo jeese meɗen yewtere men tufde gandal hande nogase jeeɗiɗi eɗen gandi e nder windere nde kala ene mawnina ñalawma jalnika koɓe mbiyata journée mondiale de théâtre eɗen gandi eɗen jogui jalniɓe no feewi e kala saaha so tawi a hettimamaɓe a jalat an kala ha ɓernde ma sukkito beltoɗa kono wona e ɓen paaden hande sen teskima ɗiɗo henna lebbi ɗiɗi lewru février e lewru mars kala teskama e nder leydi sénégal ko wayno wartotoɓe sacca ɓoggol faya ladde tawene welta e lekki walla guila e wargoji ha tente sukaɓe rewɓe tokosɓe ha tente oɗo suka debbo janggannoɗo toon to duɗal jaabi ha teddingal ndar tawaɗon e warane wedda kono kadi wona e ɗen caɗele paɗen eɗen mbawno yaade toon to leydi Mauritanie garten e discours hoorejo leydi ndi konnguɗi gulɗi jaw ɗi o yaltini musidɓe tedduɓe faade gollorɗe leydi ndi faade kadi e gurdam leydi ndi faade caɗele gendi ndi kala kono noon wona toon paaɗen eɗen mbawno yaade toon to Casamance hande ɗo armée leydi Sénégal jogui kuccam yidde nder guidde ɗiɗo henna basuji ha laaɓa woni ufnorɗe walla mbiyen ɗufnorɗe wonande hobel mo Salif Sadio hande dogɗo hewɓe mbi yalti leydi ndi fayi hedde leydi Gambie kono noon wona toon paaɗen eɗen mbawno yaade toon to Guinée Conakry guila tan nogase ɗiɗi nduɗo henna lewru hoorejo leydi ndi woni colonel Mamadou Doumbouya waɗi toon jonde beldal rutti kadi e nder nden jonde suuɓi hen catal almami ɓurɗo mawnude leydi ndi kono ne kadi diine Issa yankoɓe gardiɗo kono ne kadi aadi yankoɓe ngam wiide koɓe ɗowata kaldigal leydi ndi kono noon wona toon paaɗen eɗen mbawno yaade toon to leydi Mali eɗen gandi colonel Assimi Goïta heeɓino ɓattake bismago wonande jonde nogase joyyi aljuma ɓennuɗo henno toon to Ghana jonde CEDEAO kono o holliti
o tawtoraka teni kadi laati o tawtoraka eɗen mbawno artude heena kono kadi o itti ko sete makko faade toon pooɗe nduure gonɗo hakkude mabɓe hakkude lebbi ɗi seti yawo rokkiri e kankone ko rokki ha hande nandiral woodani. musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe en cuɓima haalde hande Afrique seeɗa kono kadi jeeyi sababu ha eɗen kaala Afrique ko tugnade e meɗen wonande guerre Ukraine e Russie. eɗen gandi Russie kene wona joni lewru fawndu nana tan naati e nder leydi Ukraine ene joora bomboje ne ayno kure yimɓe hewɓe dogui jalti leydi ndi. en jii ko wayno Union européenne woni leyɗele nogas jeeɗiɗi leydi yanti hen kadi Amérique kame yaadiɓe mum kala hande na nanggodiri ha tiiɗi gam ƴewde hol peeje ɗe mbaɗata ha natta hutorade ngaaluji giwoji to Russie. musidɓe tedduɓe eɗen gandi Europe e hoore muɗum yogo yanno gaz beele kadi wawa timminde gueɗe mum walla yogay gueɗe yowitino koye leydi Russie kono noon ndeɗo haare jangguiniɓe ko heewi holko haare nde jangguiniɓe e kala saaha so tawi Russie dañi caɗele walla dañjama caɗele ene gasa kamɓene ɓe tina caɗele beele ɓe natta tinde ɗen caɗele alay saago ɓe mbawana koye mabɓe kala ko fate koɓe jiggoyo yogay nokkuji goɗɗi musidɓe teddu. leyɗele kewɗe mawɗe hande puɗɗima famde ko fate banggue ndeɗo haare wonde hakkude leydi Russie kame Ukraine addi caɗele mawɗe e nder windere nde ha ganda gueɗe kewɗe ngakki kono ne kadi sa naate boutique aji kewɗi walla magasin uji kewɗi walla supermarché ji kewɗi tawata kala ko yeeteno mbuuɗu wonko fawi hen tene kadi won produit ji kewɗi ngakkuɗi. en tini ɗum e nder leyɗele Europe ha e leyɗele goɗɗe kala kono en tini battuji limtinɗi wonande Europe naaɓe sakkude peeje law beele kadi kañumene koyemen mbawana koyemen ha timma hay so tawi woni wonko paggoyto taw kadi so tawi haare wonde wani wayata hono dani henno. to banggue Afrique sen mbiɗen jubba hen seeɗa Afrique ne mari kene fota wonde 50 e ko fawi leydi musidɓe tedduɓe kono ha hen leydi gotiri noddani batu ni yurnitade Afrique coggoji mum ɓeydima guila to banggue ndeelam ɗam hinde pétrole kono ne kadi gueɗe ñameteɗe e goɗɗum kala e tene kadi konnguli jaltoji wonande ɗiɗo henno dumunnaji ma Afrique tin caɗele heege tene kadi ma Afrique wawa wasande hoore mum to banggue nguura gam teskede Afrique naaɓe desnoyi deedi mumen caggal leyɗele mumen desnoyi cellal ɓalli mumen kono ne kadi eko ñaƴirta kala. en tinani batuji Afrique naaɓe hono mbatten enenne ha natten yowitade eɗen leyɗele mawɗe saabu soɗe dañi ferguitere walla ɗe dañi caɗele enenne en tinat caɗele ɗe hono mbatten ha mbasen tinde caɗele so tawi mbatti. en jii batuji limtinɗi hakkude occidentoji kañumene koye mumen gam ƴewde caɗele mumen hande ko donkuno korino jaaha paggoyo hono mbaɗata ha mbawa dañande koye mumen ko ɓuuri yawde yaccade kono en tinani hono ɗin batuji e Afrique kala holno lamɓe Afrique naaɓe walla sukaɓe Afrique naaɓe mbaɗata ha natta yowitade yogay gueɗe kewɗe kañumen ne cakka peeje law mbawa fewnande koye mumen wone gueɗe so tawi ñabbuji gaari walla kareli gaari aduna he taw kañumen wona heege tan nawata ɗumen lakara. saabu woni yimɓe hande wonɓe e leyɗele mawɗe so tawi haare waɗi wona heege nawtataɓe lakara ko kure e condi e bomboje e misilaji aynede yaltinede leydi mum tene kadi ɓe nanggodira ɓe ballodira ɓe tafodira ko wona ɗum ko enen en tini ko wayno oɗo henna boros coronavirus yettaki men no foti yettorade en kono en tini heege yogay nokkuji e caɗele ha tenti to banggue safara
won e leɗɗe garannoɗe ndeke firti nde ɗo haare duumide to leydi Ukraine so tawi nde duumima enen kala en tinat ga caɗele nde tawno ko jaranno boodi sappo maya ha jaroya boodi 50 kono noon ardiɓe men ha hande cakkanani men peeje kañumen ne batuji hol baɗoji so wona tan ko dawrugol politique kalde mbaɗi batu ko ustude ga lebbi ɓeydude to hen sumgoji dawrugol ƴattoje moni kala ene ɗufniɗo hay goto hen mo ene nodda batu holno mbatten ha ɓesguji men mbasatinde caɗele. en tini ko wayno sukaɓe occidentoji hay so tawi woni aɓene nder réseau sociaux ɓe gonirta hen saaha ko yidde feɗɗidde haqqillaji mabɓe yillade e wittude ha wooda kamɓene koɓe lomti wonande ɓen hande wonɓe jeese mabɓe wonɓe e wadde karalle mantiniɗe beele janggo kamɓene ɓe gadda hono ɓen ko gaddano eɗen gandi leydi Russie waɗino dumunnaji duuɓe kitali jawtuɗi ko leydi ɓurnodi yattirde caggal to banggue armeji celluɗi cembolindi ɗi hinde nucléaire walla mbiyen ni gueɗe baduɗe e ɗiɗon fannuji koɗen jii hande aɓe jeeyi leydi ɓurdi ɓamtade waɗi noon ko sukkaɓe gam yidde jabdeɓe hirjinede ko fate banggue witto e gandal haaɓe mbawi tambade leydi ndi hande horma huula ittana gueɗal. rokkata kam cuusal hay seeɗa hande so tawi mi laari leyɗele Afrique kala no woruno saabu mboɗo yillo e nder région ngaji ɗi kala walla mboɗo yillo e nder tufɗe ƴoguirɗe walla tufɗe ko fate banggue weeyo kala ha tenti noon so tawi a yeehi to WhatsApp walla a yeehi to Facebook walla a yeehi to TikTok walla a yeehi nokkuji goɗɗi kala ko jiyata toon ko hokkatama hoolare ndeɗo henna yontande Afrique naaɓe hande elle janggo won ko poti wawde wadde saabu hawlata ko hay seeɗa. ma taw toon sukaɓe janggoɓe duuɗe jaaɓe ha tirde taw ko caggal leyɗele mumen ha e nder leyɗele mumen kala goniri e nder TikTok ha e Facebook nonne kadi YouTube ha fayenma Facebook kala ko wadde vidéo ngaji jalnika kononne kadi ñantade e yaltinde konguɗi kono en jiyata en kala neɗɗo jaltinowo gandal ngam wiide sen ndewiɗo ma en dañƴum walla ma en mbani walla ma en kormorani walla ma en mbawen koyemen e ɗeɗo henna gueɗe yeehi ha yettima janggoɓe men sukaɓe hewɓe e woɗɓe kala hufɓe barmeji ɓe janggani jooɗiɓe galleji kala ñantiɗo ha yooɗi fota hoore mum filma hoore mum waɗa e TikTok walla waɗa e Facebook nawda hen dande welde yimore musique tene kadi pop hande ko amoɓe holliroɓe koye mumen musibam tedduɓe so tawi yonta ponnoɗo tambade hande Afrique so nayima e musique e hollirde mbadi mum hollirde hoore mum hol janggo meɗen. so wonti kala mo jiiɗa e YouTube walla mo jiiɗa e Facebook walla mo jiiɗa e TikTok walla mo jiiɗa e WhatsApp walla mo jiiɗa e Instagram kala so tawi wonti kala ko ene hollira e wittoji mum ɗum ɗon e moƴƴe gorko sa yari ɗum tan a walat yaade yimɓe ha weeta walla ɗum ɗo henna ene moƴƴe debbo sa waɗini hen a foolat gorko maɗa ko ɗum tan woni gurdam meɗen wona witto hande so tawi caɗele mbaɗi walla rafiji mbaɗi walla gueruji mbaɗi hol ko faaboto en hanaten jiggoyade faggoyade so tawi wonti ko lamɓe men e dawriyanko men nana kaɓa tan so tawi lamɗo joƴƴinama hande poste kono ne kadi kareli puɗɗima guila e téléji ha e radio ji kala ko dawrugol politique hay goto mo ene ñihla haqqille mum hono mbatten ha ɓesguji men mbawana koye men natten wurde e faggoyade. Afrique mawɓe nana jooɗi kañumenne ko garan place uji tan dokkata orientation moƴƴo woni dokkata jiyande moƴƴe so tawi ndeɗo yontande waɗini henna maɓe dat so tawi ndeɗo yontande waɗini henna maɓe jiito koye mabɓe so tawi ɓe mbayini henna maɓe mbawan koye mabɓe ɓe natta wurde jiggoyade ɓe mbawana koye mabɓe ha timma musidɓe tedduɓe ko saabi Afrique dañi nde ferguitande ha tuƴi wona ɓesgoji mum saabu hande so en daari TikTok en daari weeyo ngo hande
komo jiiɗa kala nana ama nana yima ene ñantine hollira bote mum mo jiiɗa kala nana ama nana kadi yillina hoore mum na yaltina mbaadi mum teni kadi ko étudiant ko élève walla ni o janngani kono wa ala miijo wongo kala jihlude haqqille makko addande rendo makko kene ɓamtamo ko wona ɗum ko dawriyankoɓe men en jiinoɓe mbayi en jii kadi mawɓe men hande oɗo tolni nonne kadi sernaɓe men nana jooɗi so tawi jogui ko humpito bindi jogaki humpito ko fate banggue hande ko yahatay aduna o peeje cakke ha mbawa wadde orientation moƴƴo wonande sukaɓeɓe e lamɓe ɓe musidɓe tedduɓe hol janggo men e hol janggo Afrique. mi naati école mi jangi hami heeɓi baccalauréat mi yeehi université mi jangi hami heeɓi diplôme tentinɗo ko ɗum joguimi kono kadi ala kala wittogo joguimi so wona bindi ɗi mi jangi deftere Allah teddunde hami gayni hami fiilama alpha mi fiilama tafsir walla mi woni hafiz kono kadi mbawmi tan ko bindi ɗi mi jangi ngal ɗo meccal hami ɓurtima babam no waɗiranno ni kono mbawmi tan waɗirde ko ni mi ala karallagal gongal ngo mbaɗa ɓeyda hen mi dañi jawdi ha heewi mi waɗi ɗum banque mi mahi galleji lamorgam mi jooɗima mboɗo ñaama mboɗo wuuri e on nema mi woni e nder YouTube kala ko bittumi ko basalle walla ko laayi walla ko leɗɗe goɗɗe mboɗo rendina ene moƴƴe e gorago ne moƴƴe e ndewago musidɓe tedduɓe so tawi Afrique feŋima ñamde e yarde rewɓe e worɓe tan jibinde e haadde ɗo hen ala miijoji faddanade ɓesguji mumen ala miijoji faddade woto culture aji gonɗi woni pinne gonɗe nadde nder mabɓe bonnaɓe ala paddale leɗɗe bonde woto nadde ɓe cafroroɓe daña ñabbuji kamɓene bondi hande no mbaɗirteɗen ni ɓe ngala faddade ñameje bonde jarameje bonde woto nan nokkuji amen ɓe ngala faddade marchandise uji e matériel uji bonɗi beddaɗi e poubelle to nder leyɗele Europe ha Amérique Asie kala woto nan leyɗele amen musidɓe tedduɓe hol janggo Afrique. Afrique ne jogui ngaluji jogui maace ne jogui liɗɗi ne jogui pétrole ne jogui kañƴe ne jogui leɗɗe ne jogui kala ko miijiɗa ne jogui sagataɓe worɓe e rewɓe sukaɓe heccuɓe del del hol musidɓe tedduɓe kuccam Afrique hol janggo Afrique ɗo leyɗele kala hande moni kala fini andi fotani yowitade e gondi ndi ɗo continent kala andi fotani yowitade continent goɗɗo o ngam aduna o sirani kareli kewi ko ndolam ndolago hol janggo Afrique ko ɗum wonno hande tufde gandal musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jam yo jaam Allah ñallane musidɗon teddu